te tol tol ni mi doyal ne wana haala mako ni musikam musim ko waji o mi anda ko wala fendo mi anda ko wala fendi finatan findo jawdi mok jawdi mok tan arabiya na hetto oro debbo min gondi duubi jeyi hande tan o wiya omo nawra mo niyen niyen tan mi musimi so tawi ko haala Allah te mina hooram waɗi goppirde noon ndax min komi dimo hay yaltude mi yaha e fasirawo mi mi natti ɗum waaw ta aduna fof no andu hakkunde amin no mbalinomi e suka debbo joni noon mi nani haalam jinnomi waaji o e hoore makko ɗo ƴakku tekke suka debbo yo artu haa e yam nda somi heɓanimo mi wawa wuurde mi wawa konko tan jinmi konko jinmi hande konko jinmi jango jinmi noon ko ballal kala ko mbaɗa kam noɗum ballaha kala ceerno ko wima koko noon ko ɗum tan wonno koyɗe amen saabu min tampiɗo min gonɗo ɗo woni ɗo tampi kanko o ñamata o yarata ko ɗum tan noon wonno haajami ko ɗum tan wonno koyɗe amen ko ɗum tan adduno min ɗo kala no mbawɗa wallirde min ya wallumen saabu Ibrahima ɗo woni ɗo tampini min o anni min anani o tampi o ñamata o yarata min jittan ko ballamin yimin dañtan koni sabamin gonga on dañi sabuji moɗum saabu mi yii ɗum mi yii tampere moon ane bane debbo hay on tampini fii on ɗanak jam on ɗanak ñalawma taqqi suko debbo kadi koɗen kono muuten kono mbimami ha tan Allah hollodiri en sinno koto fuutoto ko gaari ɗum yeɓete kono haade ko ɗo gonɗen mi fayimo junnat sam kono no hay ɗum mi faaluma yaw joni so tawi a dañi joɓami kalisan so tawi a yii sago ma hen joɓami ɗum tan fawmami ɗum ɗo ko tottanmami ko so Allah jaɓi jaɓi sam nelarana nde pinɗa subaka foof coɗaɗa hen jarani gooɓe ma tati mooma yesso ma so Allah jaɓi ɗum debbo artata e juuɗo am mbimami ɗum ko woni mbiɗama noon a nani ɗum joni noon an mbiɗa fo ñaaji sam so tawi ko mbiɗa ko mi jiri ɗum kitam mi fawinoma hen uñaaji joyi mbiɗa wawi mbiɗa hattan hay sam ala mo wuɗ joyi moƴƴi bisimillahi on jaramon jaram yallakon sabuji men amin hakkude Ablaye debbo mumo sirande ko Ablaye ko ari ko ndeke to addani korka kagge kaalis ha wayno leydi mi anduno koko ni ɗum bettanimi de mi anduno ko ɗo wattinta ɓe wasde so gottima kirtotako on de ko basnoɗo kono dañat joni maɗi ko dañi foof to no nawata mbimi komi sagguintako e ɗum ɗon en gummoto joni jehen to ceerno salah ɓuuri nde gummoɗoɗen ɓe itte guiloye joni sona ɗum en ɗo ndeweten mbasen sono mbimi ko ummotan jehen ɗum kam ala jonde ni mbalen ɓe no dagol kam salah jaɓi onokki wobba giri wobbani tan wayi waawi kalo waawi baasdo ko hajunay faaduna kondi fuuyi yaadu aduna ni tan wayi yaadu aduna yaadu ngaari ni wayi jowaali toon on fini ba no mbaɗɗon mbaɗɗon oɗon celli ceerno mbaɗɗon alhamdulillahi jam tani bisimilla ba bisimilla mbaɗɗon ta alhamdulillahi bisimilla mawɗum ni alhamdulillahi ni no mbaɗɗon tampere mawɗum ni bande e fumbadi ɓeyjam alhamdulillahi ni jam tani tabarakallah ni mawɗum alhamdulillahi anawa bisimilla hoto jam wayi ɗoon alhamdulillahi ni barkalla i no ɓesngu fo waɗi ɓeyjam eɓe celli jam tani alhamdulillahi ni barkalla sa ɓa mawɗon bisimilla moon ko woni koyɗe ma koyɗe jam tan ceerno hono ɓiyam ɗanninoɗo o ko gartuɗo e dow nde o artinde noon o wi omo sohli ƴamde moftannomomi noon ko ɓi sehilam e wiye awa Camara kalan moon mbimi ko ono resata o wi o resani on o nandirama to ko ono resata o resi o ƴami o resi hoo addi joni noon jinmi ko mballa kam mballira kam saabu Allah inulaɗo mum certetaɓe ceerɓe certa sele wen jet mi yiɗa hande mi yiɗa janggo ɓiyam nani yiɗa min jila kay hay min kay mi yiɗa goto fo yo ya yaaru bangue
yo iw tan kala ko namdiɗa noon ko ɗum tottan maami gañani haydara bisimilla min ne de ɗo ɗo jooɗimi ɗo gollam ɗi fof ko ɗo ɗo jooɗimi ɗo mi rokkata neɗɗo hay hunde noon wona lekki mum wona aaye mum wona talkudu ko ɗo tan allah newni kala ko gollotomi yomi gollu ɗum ɗo ko ɗo tan ɓe jooɗimi gollotomi ɗum eyyi woni finde majjum sen nandiri on joɓi kam ko namdotomi ko ma wani jiɗi ɗon ni ala fof gaƴmi hen ko kanɗa fof ko ɗum mbimi joni noon no foti namdotoɗa min jobdam heewani e tawmi tan ko baaba men kala ko jomnoto ko kadi mi yiiɗa ɗum ɓeydude kala noon ko mbawɗa e doole ma ittuɗa dokkuɗami kadi ina welimi kono noon mine min jomnoto tan ko capanɗe jeeɗiɗi e bu jeeɗiɗi mine ko ɗum min tawi jiginaɓe ina liggoro kadi min jiiɗa timnude ɗon an kay café je ma no weeɓi no newi de newi kay wadde ɗum ɗo komin tottuma ɗum ko ujunere no mbawɗa waɗirde foof no moƴƴirta walliram hono noon solle jeeɗi ujunere tottuɗami ɗo eyyi capanɗe jeeɗiɗi e bu jeeɗiɗi ittanmi ko heddi ko ko an rokkimi fof komin hokkuma eyyi allah jarama a jarama eyyi mi weltima ma wano jiɗirɗen ni so allah newni hono hono wiyere ɓe wiyete suka debbo o noon wiyete korka diallo korka diallo eyyi yummum wiyete ko habsa sall habsa sall ɓiyam o noon wiyete ko Ablaye diallo bisimilla ma en mbaddu hen de gueɗam ɗi fof no allah newni ko yomi waɗ ɗum ɗo eyyi amina kor eyy on jarama a jarama on jarama yalla waɗan en jam amin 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 on jarama ko jomnimiɓe ko no foti famɗude ni e koɓe dokkimi ko so allah jeɓide ma ɓede majjum minen ne wonoɗon farano mi hawaɗo fof tanɗo salla jeɗi taw min fontu mo a so tawi mom kimo hatteki bonne gaƴino kijam anto ho garowo ɗo kanko ɗen mo at momomi ɗum oɗo laɓan kiwuri holya wiwa mo ha bone ajilam ɗo oɗo laɓi wuri holya min mboɗanni mootomɗo an uddi suuda ha itti caaba waɗe fof so naatoɗo mbimi mootomɗo laɓi kimi wiwan mum mamaji ajilam min fiyamo hattekki bone moɗo min fonto alenta mi lelaki hawtamɗo salla jeɗi min fondo de ha yaha ngara laɓi nani kawran nani piima ha bone ajilma yaha tawami ɗum jiɗa fof ɗ woji kam ɓe yaade galɗo sa yi basa yaade moƴa allah moƴa galle o jiɗa fofko leggi tamon koleggi ɗum ko jaatamen ko ƴewten ha fofko ƴewtan mbi fo ƴewten mangani ñamoɓe neɗɗo ɗum nene na ko ɗo ñalli a aɗan joni ho kalantumami korka
ko muñaa sabu dewgal maa ngal alaa fukkeer nanaa ni yaay booyam umu xoot surma ko ɗum din ma nani umu xoot surma neene mami xoot sabu ko mbiiɗaa kam fof ko ɗum maral ni kono miin mi ji faayi neene no feewi ñu ngo haydara ñu ngo haydara fii ma muñ tan muñ no feewi muñ no feewi saa yimi salmini ablaaye nañ muñaa noona nañi ablaaye yaa ɗum ngo ɗaani ko na mettuma mi yiɗa kadi kono addana hakku sok hakkude men da ɗum noon accinam hakke koko mbadminani ko bandam duɗal mogo waɗan hen ko miijotomi goɗɗum ko jiyatmi taw wona andal so nani jahatan nde mi waɗi kalmi fotani halde ko noon gaccinami hen hakke min ko an tan jinmi par ce que hay goto mi fondanima mboɗinma yidde nde ganduɗa ɗon to allah tan andi ko fusi ablaye am majjani hakkude mema saabu ne jiimami ibrahima min gondi duuɓi joyi kono komi goppuɗoma ficcanmaɓe debbo de saru noon alay saabu ko muñi saabu cuuɗi ne faaɗi ma yi hunde foof kono mo muñani cuuɗi momuta jen joni ukkude hen nder ɗon hewi hen on garti min bisimilla bisimilla moon ko jiiɗon oɗo ɗaminino ma on gartu te kam bisimilla ɗamino bisimilla hono ko mbinoɗamin ko nde o fini subaka nde suka debbo o waynimo wimo mbaɗama yaaha gallamen o wimo ganduɗa fo huccu yatti yidde yiide ma ni an andiɗo paaɗa huccu toon kono nde wi ko arti nde ɓe jooɗi ko ɓe jewta yewtere welde ne kay ɓiyam o dari ɗon no yurnoɓe tawi aɓe jewta omo yafnoma joni noon jinmi ko mballirami saabu allah e nulaɗo mum yeɓe ceertu sele wen cet no mbaɗirɗa foof goto yo yaaru bangue won ɗaminino kam gartagal moɗon ɗo min nene hanki jamma ɗeɗo kaatumeje fof ko hanki jamma mbawi ɗum gollude mboɗa andi kala ko manki hen so allah newni e ma iw ha laaɓa ha way no jiɓiɓɗo ni no jiɓiɓɗon ni ha way noon e ma on belta so allah jaaɓi saabu min on beltiniri ɓerdam nde no beltinirɗon ɓerdam nde ni min ne jinmi ko gollorade noon ha ɓerɗo moon belde noon saabu ganduɗa hoore maɗa wurti ko jokka jokki e so jeehi kadi oɗon mbawi kadi so tawi ligguey o feewi gaddanomi kadi woɗɓe hono moɗon e min ko ɗum waɗa hen gollade golle moƴƴe ɗum ɗo foof hanki jamma mbawi ɗum gollade minne jamma so ari tan mi naata tan mboɗo famɗi ɗoygol mboɗo famɗi ɗum oɗon jaranimi ɗum noon ceerno
joni ɓeylen min haa safa mi yila nene mi yila te sa ɓeyleni min somin diti ma nene ɓeylene kaalis ha heewa ha wayno leydi ma welto no fewi ɓeyɗen min dal o yaha o yalta gallo par ce que min jiɗa hande min jiɗa janggo ɗo kam ɗo tan ɓe certata ha cokket no jiri ɗon ni eyi so allahu laamu ɗo jaaɓi ɗo tan ɓe certata ha laaɓa mi kala ko kalmi hen koyno ha heewa ɗo ko ma gasan ha laaɓa eyi ɗo hankkadi ɗo hankkadi mi jooɗima jonde muɗum si allah jaaɓi inchallah ballirɗa kam fofaɗi so allah jaaɓi mi ɓeydan ni so on jeehi hande aysa ko waɗa adan ko tan ɓuuɓi ɓerndam hankkadi alamamin ɓeyd min hankkadi mi felli tan wadde doolam fof mi felli tan wadde doolam ala nena ma ɓeyɗen inchallah sehilagal hankkadi naati hakkunde nena ɓeydo ha hewa kor hol paɗa jeesa ko odi jeen arga arga comment ça est-ce que vous mi haari o kam ne selli mbiɗo nene abda ne selli haydara heɓani ɗum abda ko korko tan miijoto ɗo woni ɗo haydara goɗɗuma wonɗa haydara heɓani an kam ko korko han mañani an noon mi tawi a sellani i ko fotini foof ko fotini e gillit wona kanko tan woni debbo ka liggotoɗo ka suka tokos rewɓe ne mbayno leydi so tawi o yiɗama jaaha ƴeewoya debbo goɗɗo min de aɗa jahni kam i ko fotini fo e debbo daaroye debbo goɗɗo rewɓe nan ɗo no mbayno leydi ka suka tokos aɗa liggo aɗa jogui kalis ma i ko fotini yaay gon korko tan wona korko tan woni ɗo debbo kono min korko jinmi te to gonmi ɗo henni wona haala korko musimi quoi i ko musma noon waaji o hoore mum na waaji o ko jawiɗomi ko pontotoɗomi korko yawakimi o anda korko jamma o anda korko ñalawma min korko min gondi duuɓi joyyi o fina tan ara wiyomo fohñita korko e juuɗam ɗum wawa wonde te ɗum wawa woppirɗo ɗum noon somi jaɓata ɗum nani ko mbimon ko ko jiiɗon foof noon komin mi wawa ɗum woppirɗe noon debbo tan jaranma wonde wiide aɗa hange wallaɗa ɗumine i kanko mo liggomo daña haali so korko woppima yo woppuma men ko gonga de gam gillimom ene muusi gilli kam koko muusito allah te sa ƴeewi abda no wayni o tampi te hay mine makko ni bale bale ñande min jaadi no haato ceerno mine makko jaaɗon to ceerno ta hay mittinani on jeehi to ceerno sa nene min cuuɗoteno tan kono hankkadi kam tawde wayini ɗum kam hay minni min abda hankkadi haali kam i on fotani mi sudde de saabu komi jinnaɗo moɗon abdo no wayni hankkadi il faut mi ummo e gueɗe muɗum sababune korka gilli tahamomo yahamo hange coɓɗi ɗum ɗo kay wonata
il faut mi ummo tan hankadi mi yaha mi jeewo e gede mabbe meden ummo mi yaha mi jeewo e cerno so wona dum mo yawo maayo ladde dum non jeftu kaake de nawa min mi yaha mi foftu nder suudam to jeftu bala so wona dum de fewata kam jeftu kaake de nawa min mi yaha suudam to mi foftu yo so wona dum dum do kam mi anda gede mabbe sababu ne gilli tak ma hange den sababu ne gilli dum do kam mi anda mi natti farde. Mi yidi ma kadi mi anje tan kala ko gandumi ene mettuma wala no boñuma mi watta koto aduna funti wala neddo funtuma ha jam foda kam te min ko ak aduna gasat mi jam faake. Ibrahim Gorka hol ko mbadata do wiinoma haysara ya halakara jangam nyaaden mi jima o duniya.